e waɗi noon toujours en foti yettude Allah sabu ɓinguel adama ko woni fof ko seeɗa ƴeewen poofangel aduna no wayi so naati yaltani neɗɗo yeehi so yalti naatani neɗɗo yeehi ndega noon jetten Allah tawɗo joom ɓuure yurmede katande bawɗe o en nande bange ɗiɗaɓo ndeysan en nangi Thomas Sankara goto hatanteɓe Afrique ha joni de ndeysan ko sane Yaya Dembaru moƴƴo kalden o e bacciɗi wi toujours ndeysan ɓe dañi weltare wi joni weltina e banday kadi pulago fo sane bala maysa ari kadi woni ko banda pulago wiya wi jamma hande o ma o andinam hakkude pulago e mbambago ha joni na woodi gonga sane wi siila kalisaji ɗi fo ma woro kam ɗo ko gonga sane bala maysa wi jaranoɗen ndeysan premiére phase ko kalis Mauritanie joni ndeysan en batti sane bala maysa wi bisimilla ma amen ɗo ndeysan ha nangi go gonga sane bala maysa jogani don donnani watta ko wattake waɗetake dawretake galle bam ɗum ndeysan 2500 francs CFA joni de ndeysan gorko cannarajo ndeysan mo saɗani kayko o kalde so Ousmane Dembel o ba camel gueɗa e dow inde bawɗo seni Samba Gallo e so Abdoul Pate ndeysan e so Hamidou Pate o yejitano e dow inde mabɓe ndeysan ñama ujunere mum e joni noon ɓaari en garti hatanteɓe Afrique ma en miijo ko heewi sabu ndeysan hunde waɗanta ko beela haale somi hoɗi Thomas Sankara noon toujours kadi man miijo Diallo Barahima tongude jalli jeeri to walli wali gasiri dewal sawa laamu ari en gandi jomiraɗo subhanahu wa taala o won ko haali o yo tagiri aduna o tan ko yidde ndeka aduna o wettama goto kata tan ko yidde e ha joni noon eɗen mbaajo fulɓe ɓe ɓaari en gandi banda o ko foti dagu mbiɗen eɗen ñaagui fulɓe ɓe wonko aduna o ha kadi haɓe laami aduna o haɓe laami aduna o fof titone nde ko dental ɗimmel ngel ko gandal tataɓel ngel ko jawdinaɓel ngel ko cuusal joyaɓel ngel ko gacce jeegoɓel ngel ko aadi Thomas Sankara ko goto hatanteɓe Afrique miijoɗen 83 nde Thomas naati ardi l'armée e haw woni président 83 miijoɗen kadi 87 nde Thomas yalti adunani e giɗam noon tawtorama banda o Diallo Samba Bacci Haal di William Tolba Mamma Demba Djibano mi yejita ɗum noddirteɗo Gallo Penda Jam Soya albarka noddirteɗi Diaw albarka biyeteɗi yidande hande ko ɗon dokke amen nde e gorko kanganajo o so Abou Ciwri hikka min jiidi ba camel gueɗa ɓaari woni hikka haali nde ɗo holtere waɗi en kolte 6 mi rokkimandi duuɓi 7 noddirteɗi sole ɗum waɗi jaaɗi fulago o fof ina jooɗi mbiɗo tawda e barikali ɗo ɗi noddirteɗo jooɗi bari baraji bamɓe en ƴeƴƴitani ɗum e banda he bari ceerno jooto albarka ñalɓi ɗiɗiji noddirteɗi baaɗo ay min jiidi e dimo moƴƴo sane Gallo Jangori sane Bala Maysa albarka noddirteɗi wuule no Ba Adama Jara o dikkiri dembani albarka noddirteɗi daɓɓel albarka noddirteɗi bawru ñanden waɗi
Allah bodel albarka ñalbi ɗiɗiji dawoji no dirteɗi ñoomel e Thomas Sankara e sen nangi ɗum walla mi joɗanteɓe afirki ndeysan no cosata sabu ma en miijo pati sillu lumbama dowla kongo lumbinoɗo e bempeje fenade waɗetake e nder Afrika holto woni tuuba ko e mbari en gubbi mijeɗen hawari bomajjen ma alsir holto woni tuuba ko e mbari en gubbi mijoɗen Tamara Masel Samba Bouya mijoɗen Mangui Soyel Mariam Samba Bouya mijoɗen ndeysan ni kormamo leydi Gana mijoɗen amical Kabaral kabrowo jaam mo Guinée Bissau mijoɗen Diallo telli mo Guinée Conakry oyi ko wonata tellintake Afrique tuuba ko e pewjani en gubbi mijoɗen hande noon ndeysan mbo ayawa ganni mijota e kala yonta garɗo mi selen son Mandela o haɓɓirama ko heewi e nder Afrique du Sud ha tengti noon ndeysan e wuuro mango yontago wiyetengo Boum nde sostina femraɗo wiyete Félix Boum ay Boum nde sostina femraɗo wiyete Félix Boum ko gese ɗe ɓe ndemanno wiya wuuro ngo ɓaari ɗo moƴƴi yooɗi yontama ɓe potani wonde ɗo ɓaari koye ɓaleɓe ɗo waɗi dillere mawde e nder Afrique du Sud ɗo woni ko jeeya ɓuri leptude mbo e gonka Afrique du Sud sabu nde ɓe kewi nde ɓe mbaɗi mo systéme fof e mbiyata ko mo woppa haala wuuro ngo o wiya o natine kaso e worɓe noon sali ɓe jimani ndeysan sali ɓe settade fenade tawimo toon hande lamtiɗo wonde président Defa Mbeki Hammadi Aïchara ɗi tawimo toon miɗo haala e leydam mi jaɓata fenade fawe e hooram taw miɗo fertiki tan miɗo daara mi ala e geƴƴel ɗum aywini ñande muɗum ndeysan goto hatanteɓe Afrique Félix Boy Boñemo dowla Côte d'Ivoire mbiɗon ko potidago kono wallahi min hakkillam jaɓani non jirumi sabu onon gonɗinon ko mbo wojjani fo rimɗani ndimagu ko golle balle namnaki o ko ɓalejo namna e kadi ne en gandi mawni kinara yadata e gonɗinde potidago wiide mbo wa'ani no mbamini fo timmaninne hikam yiidi e rimɓe moƴƴuɓe ba camel geɗaɗo calmodirɗen ɗo mi rokkima e biyeteɗi bawo yeehi ha jamma Samba Hammadi Alpha ba camel geɗa mam okkuma ko pulajo meɗama okkuda fi sigra ba Djibi Hammadi ba camel geɗa semil wallahi ko joɗa nden wonni jiiɗome sow gara warde holli kam nayiji nder nayyi wonani balɗe ndeysan baldume e ba Djibi ñengudi ƴella ɗo holli kam tati jennodirteɗi jamɗi nden balɗe meddimo moƴƴo nafo o naflo sani Djibi Hammadi Diack ba cambel geɗa mi rokkima e biyeteɗi bawuɗ e joni noon mi siwtarat ɗo dimo moƴƴo nafo o naflowo ba Adama Jama Demba o pullo hollimi premier ministre e Mauritanie bayo Jama Demba ba cabel geɗa mbiminam o inata e ɗiɗo sortiji mo jiɗɗa fof mbaɗa e ɓandu 12 000 ɗum jeeyeteɗo an nawa hen marsanajo ba e
ba paata jama demba mi yejitani e dimo moɗɗo bambuɗo mi o soosidi alhaji jolol ceernaraji mbo saɗani kaake e sow maral hasan noddeteɗo maral haji jolol mañam gonga Allah hunduko maɗa bambaɗo e ko ni woni aduna eɗo cumaral yahoɓe waga raɓal joni ɓe ɗowɗinaga jagaɓe ɓenduki mbaɗi guileydi fof sikki sammo wallahi gonga so umarla tan noddeteɗo umarla jolal barken mañam enen tawda ba cabel gueɗa mbimi nammi adanima leydi ɗo ni jahata ko min jogui biyema pulla mbo dogani ɗon donnani dogani hokka ɗiwani ñalloɓe wona fo muro wona fodi mulla wona ñague jawdi mum barka ñamlo hokka ñamle hokka seɓa horodiren haka yardal so cannarajo mo saɗani kaake o so Ousmane Dembélé ba cabel gueɗa temedde joyi mbuɗi koye dow inde Soumar Lassane mbiyeten Allah faade gonga jabinta Dembourou wallahi badema national gonga nan mboɗeri jala siide ñawdo ñalade gorko ɓuɗo mo watata nana e balani ɗi bulle kono jamma ɗum ke pijiɗo ko ɗi kecci galaɗo jorɗi belle ko tammeto ɗi gana kadi ngala pati gala jamɓe ɗi lewi lade campagne dewde kodi kamten aljannaɓe ina woodi so boɓorel boori mi yejjitani ɗum albarka noddirteɗi awgo en wasta angen baka ɗo gunno basay ko yaya dembaru camara sidi siku demba hawa camara bullayi ɓeɗo en jejjita ɗumen kala waktu samba yema jeebo sen gonga rendire samba yama gonga albarka biyeteɗi fodde hikka mi yiide arɗo mi arnade ko huɓɓe kooli mamou so bamba sidi nelɗi kam ɗo ujunnaje sappo ñande min jiiɗi nokkude wiya asiko calmodirɗo mi rokkima kalaldi ba cabel gueɗa ujunnaje sappo ne tawda e ba bamba guma sane bola mati wiyete wawetake ɓi wawetake ɗo wali kala kañum wawata dan sernaɓe walayaɓe tikka Allah tikka malaikaji Allah tikka jala jimaji gonga dottirowo kollirowo biɗo alfajiri ala nanga joom bugueji ali barka ñanto ñantal barka waɗɗo waɗɗe noddi jalano mum ɗumbani ɗiɗi wasani gaji ɓureji wonde ko tamdañe tan laɓɓe teɓe gorkoye mbaɗa jeesa walla ɓe gartaɓe ko jiɗiɗe posi jami so jaɓi tamate jamnan mbiyeɗe jarani so Mamadou Abdoul Fati so ya ali barka ñande kala ali barka pulagal barka dimagal barka garmayagal ngal ali barka yidde nde ali barka yinato so dimo yiɗi aldinma so wawetake ɓi wawetake ɗo wali kala kañum wawata gonga ali barka ñande ndeysan ko Bilal Birama jinere ɓe gawatira e gaari kalden Diallo Coumba Aliou ba cabel gueɗa mi salmini e jawo gulo didi yejitaki waɗa e temedde joyi mbuɗɗo e weltare sidi ha joni de ndeysan sana yaya dembaru moƴƴo kal wi ha joni de ndeysan ɗo nangumi hoddam welnuɗo sane balamas ɗuɗɗo yema ko
ndeysaan 1000 francs CFA tawa sese ala en sane bacam ɓeɗa jalano poɗaji ko lumbari ligue o so mamadou abdoul bati soya wima salmini Seydou Sow ko woyi waɗi noon so Mamadou Abdoul ko gonga ma dow inde so hamidou bati soya doyde so Hamidou Paté Soya so abou bati soya so Abou Paté Soya ala seydi samba gallo no ɗiɗaɗiro kummayni Alseni Samba Gallo noddiɗo eno kummayne so ousmane dembel so Ousmane Dembel sana yaya demba Sane Yaya Dembaru e fof kummel koore ko Bummel Kor e bandiraɓe rewɓe jooɗiɓe ɗo bandiraɓe rewɓe kadi jooɗiɓe ɗo dendagal tawtoraɗo yewtere nde dennagal kadi tewtoraɗo yewtere nde kala heɗotoɗo kasino welto kala keɗotoɗo kaseɗo welto so pullo ko capan sarakuni so pulo caɓaɗo sara kul wima teme tati muɗum waɗa hen teme tati Diallo Demba Ndour wa Kootero en jejitani ɗum e sukaɓe Seyyal e sukaɓe Bouséréwi e sukaɓe Momoy Kiye ha Diafa e Birama e Diafa e jifo en jejitani ha yetti Bourguigne ha yetti Bournas ha yetti Lumbu banda ko fédération ko wayno Diallo Yero Kondigue Samba Diouf en bari ballel Birama en Diallo Yero Benguel en bisimilla kulu ha joni de ndeysan ko so Ousmane Dembel kalɗen do inde Abdourahmane Mal Sane Yaya Dembar so Sidi Alhaji Jolol ndeysan waɗa hen 500 francs ha joni de ndeysan ko Sane Yaya Dembar moƴƴo kalɗen e do inde so Abdoul déjà doyde so Mamadou Abdoul e so Ousmane Dembel e doyde maɓɓe ndeysan ñama 5 sac ha joni de ndeysan ko mbawdi kalden mbawɗo Seydi Samba Gallo nodditeɗo Yero Kummayne jimbi jabba turade suudu walade e deriya o mbaw cabel gueɗa yandude en ceertane yomi andu ha joni ko weltare tan e doyde so Mamadou Abdoul e so Ousmane Dembel Baal San Samba Gallo e so Jangui Thilal Pullo Sow e bari jarguel Douso e jitani ba jarguel Douso e jitani Pullo Ba temedde joni ɗuɗo e weltare so Jangui Thilal ɓe jitani so Thilal albarkat ɗo kadi jino jitteɓe wastangue ɓe Samba Laaɓe waɗi Billal Birama jinare ɓe gawtata e gaari Diallo Habib Sara Samba May Sali Lewa Koro barka biyeteɗi Bounayel so Moussa Samba woni en jejjitani ɗum ko musidɗo dendaɗo ɗum e bari jarga Sidi ha joni de ndeysan ko Baal Seydi Samba Gallo di mbawdi baji ɓiɗoyero fata yejjitaka ba Kadiata Samba Gallo yejjitaka ba Kewe Samba yejjitaka
jaw gulo deyti jaw moli way yediɗo tedduɗo en jejitani ɗum sowrugi Moussa Hamidou Paté enen kalda e mbawde e ndeysan so Hamidou Paté soya haɗani dawani bonɗani jikki Allah e bacamel keɗa mi salminima wi dendagal kadi pulago o jooɗi ɗo ko dow inde Sow Jakaria Jam Soya so Abou Paté Soya so Abou Paté Soya so Hamidou so Mamadou Abdoul Paté so Mamadou Abdoul Paté Bal Hassane Samba Gallo Bal Seydi Samba Gallo so Ousmane Dembel so Ousmane Dembel e dendagal bandiraɓe tawtoraɓe dendagal kadi bandiraɓe tawtoraɓe ha tengti kadi min bambaro kono o Seydi so Allah welti wima noon so o yolima tan yolima yettima gonga o wi ko mbatta ko ne woni maaro waɗami kono weɗi mono fewi waɗa hen min kugiya ndeysan hakkude pulago Seydi Sow nan fulɓe kawre wallahi fulɓam kawri so Alassane Jam so Alassane Jam so Djibril Bal so Samba Koyli Jam Soya so Abou Samba Keri nodirteɗo e fulɓe na doka nayi Abou ndeysan abiteɗo Moussa Kilaɗo to e guele e Sow Samba Demba bari hawa gay ndeysan min jejjitani ɗum ba bomel gay sane julde Sidi min jejjitani ɗum e ba Moussa Hammad e ba Djubo Bayde to e taw way sis e ba Ñengudi Patanagal min jejjitani ɗum to e ko wayri sane Moussa Hammad mi jejjitani ɗum to e sey so Mamadou Abdoul Paté di mbawdi oy bacamel gaɗa joni en ceertani o wima e doyinde Sow Cukel Gagnaaɗo e doyinde Sow Cukel Gagnaaɗo pullo so o wima waɗi 5 o waɗa hen 5 sabu guiya ko gonga albaw Seydi Samba Gallo hande ne min jiiɗi ɗo bacamel gaɗa mi rokkima gaari ne la neɗɗo tawoyame ha joni de ndeysan ko mbawɗi kalde ɗen sane yaya dembaru mo ko ndeysane haamu yomi anda ko nañina gonta funnato e doyinde min bacamel beɗa yo Allah weltine sane mi sen Allah paata noddirteɗo sigila walla tonton e doyinde Diallo Barayma to ko noddirteɗo lukkunoto sare Amadou Mamadou noddirteɗo leɗɗal noto waɗa hen 5 sa franc CFA tawa CC ala ha joni de ndeysan ko billal Birama jiiɗare ɓe gowtira e gaari kalden Diallo Kumbali mi bacamel gaɗa yandu ha joni en ceertani e doyinde bandiraɓe worɓe
Jallo Seni Ali e Bari Samba Juba so Samba Diala Ñaak e Ba Umar Elimandi law e jitaani ɗum e so Ousmane Dembe e Ba Yarawa Kay Jimbo e so Mayga Jobbo e jitaaka waɗa hen 500 e weltare Seydi Calli Jeri Tiwali Mali Basirte Sawala ndeysaan cannaraajo mo saɗaani kaake o so Ousmane Demel o denndaangal kadi fedde yaakaare ɗum ndeysaan Bari Samba Juba ndeysaan waɗa hen 5 sa duya Diko Ba Samba Elimane Ñebo indidi kayru namane waɗi Ba Camel geɗan daɗɗa e coggal e ko jiɗɗa hen ɗoma Souleymane Gued albarka ko yetti dabbel Seni Samba Gallo e Ba Camel Gueɗa toujours en ceertani wi dow weltare nde no foti wiyete ndeysan Seni Gaynako wiyete ɗo ndeysan Baal Seni Yero Paat Ba Seydi Gueɗa dennagal kadi bandiraɓe heeɗiɓe kasen o Sow Djibril Sambel Pullo Sow noddirteɗo Eli Sambel